Haru. Haru. Ana Haru ngoni. Haruna kelli faado sunarta ko dani. An Haruna ko hadi ngartira hakille maawo. Gila dum do bindi. Walla jabrani Allah. Allah mi jabra. Ala jabrani Allah. Jabral ka sunarta ko ni. Ned ala foko tanko o mayani tade tan o mayani o gasnan tagde kadi kala ko Allah fawe dow horema yaata ko buram ned so tawi ala fodo no jam Allah hadima jam won ko hadirma tawi ala fodo no bone o rokkima jam won ko hadirma so tawi ala fodo no dañal o rokkima won ko hadirma hunde fof ko jiida ta tan ko Allah waɗi a jabrat Allah sa jabri Allah tan kedi ko fo yaat neɗɗo hen wawi mayrede janggo haalde e bandu men fijo jal kono gila nden fewde joni dañata e ma konngol mojju a fijata a jalta ko ɗum woni Daoud min aɗan ɗo joni holko haayam ni min so gommiɗo holko ɓuuri haawdam hannde so gommiɗo ko haawma kala ko wawi haawde ma ken sehilaaɓe haalnam ɓinngel kumbangel mo oppuɗo ngel eyi ko mbeewamen goota ba jibinnooba kañum ɓiran noon kosam mum somi ɓiri kosam ɗam no waɗi heen ndiyam seeɗa mi yarnamo won wiyooɓe ham ni moƴƴayni ko ɗum mbaɗatnoon majjaani mbeewa ba ɓiɗɗo wuuraano gilndeen kosam ɗam ko dari mi alaa ko hayko muynim moon mbaɗiraa gelam dewel nan ɗo ayii ko wattindi ɗum tan haayam so ngummiɗo ɗum tan nanngiyam so ngummiɗo e Haru aan mbaɗaake sehilaaɓe walla aan ko min nanngi sehilaagal men ngal aan a nanngaani sehilaagal men ngal ngel ɗo cukalel no Allah nawiri jinnaaɗo maggel ko ngel ma Allah woppungel ɗo fodde ko mbaawɗen enen ndenndi sago tuna ko ɓesɗo diwaani lebbi tati aɗa waawi yaddude ngel toon o muyinnama so yiɗi ngo paamatoon so yiɗi ngartiraama ɗo ɓaade ka gooto abi mboɗennde ka keppude kono so Allah min ɓurima heppude dewgal waɗi hakkunde meɗen kono habi a humpaako ngoo ɗoo wuro mun fof moftat kilo mum wiyano toppitoo livre koddiiɗo mum te aɗa anndi wuro ngoo yimɓe fof ko ndumti kam ene joñiimi baŋnge ngoo ɗoo wuro kadi alaa mo jogiimi ɗoo sowonaa aano te ɗo no ɓe joñiri kam ni mi alaa hay cuusol mi alaa hay cuusal yahde e galle mi wiya ngare ndarano ɗee kam e dewgalam min e kaari te min habi so tawii ko yidde tan aɗa anndi mbaɗa yiɗmaa te alaa mo jiɗmi sowonaa aano so mi yiyimaa hannde ñalawma hannde ɗo ngonmi ɗoo mbaɗa yiɗi debbo goɗɗo ko wonaa aan mi haalii ko woodeen te a majjaani habi aduna men hannde o so a alaa a wonaa hay gooto alaa e maa haaju ɗum noon habi a yehii kam dimo a yehii kam dimaagu kono alaa e sago kadi minen mi hollumaa ko mi dimo habi ñalawma hannde o so mi resiima mbaɗa anndi ka muñjo aɗa faami kono mami ɓeyde no caleele keewɗe sabu way tan kono teeni ronkani ronki teeni ronkani ni haɓiiti ɓeydi ko wonaa ɗum ko jali o wondi ko ko ñannden heɓi ɗum wona so junngo waɗi junngo no waawi ittude taw ko rafiiji ɗi Allah addi ɗum kadi Sénégal ko Sénégal men ɗo haa Casamance ɗo haa ɓundu ɗo haa fuladu kalto safaare yitto en jiitat ɗum ƴeewn wadde mo sere ƴeewn woodata nawɗe mo ɗo oɗo ndigil ndigil porle haala ga min fuɗɗiɓe tampude heen min nawiimo so galle mawɗo wuro ceerno saraaji men hoddii men ɗo
ceer no gondo mo min gandi fof min jehiro no bilaji fof hay dar min ci wayiro hay dar hay dum en fulbinam so mumido ko fulbine tan badene sa ru tuubu ko be fu no baye en jahani sa ru tuubu ko be en jahani hay dar dum na gor fo da tan fa gebadu ko sorar koy ceer fay lawdi ko sorar ceer fay lawdi sa ari bu ngarda fof so kala ko fawma dira ko ma sel ci dañ jogi mbare sengala jebe wuntu ndegam sen gumu nim lu wuntu dum kam ko gadal meden say di ni nga tay djunga kal ton nan ni tier ni ya ko bi ma me ci kulel gel ko non dum kam tuna non don amma jani tuna e kumba ko mayde sendu dum ndiaraw habena kabo kam bangi yo bang wurngo fof ene jonyimi hay gota la yam haaju ala non mo jigi me wur he sona an kedo to de famam jabanen kon habi so hatte yidde so arte yidde habi ko fof nako man mi jam hande doilam halam ñamlam yardam fo xabi ko an dem melani halama min buri yittam dem ci adul hando sa woni hen fon nañu gaño dewgal men wadat inshallah Allah hoddi wadat tu sikere Allah wuddi na te demba ana bonani te min mi yana ma bon ko mara ko wiya honan sa wonay aduna he a jogo yidde jogo da anje ko na demba an wallahi bi ci ay dara layema wala jabi dawo ngal wadat wala jabi inshallah temi halantam dogal ngal yo wadde de dogal tan minema ko buraal kam heppu dum don adi sona mi burma heppu de mara anda finde subaga tan yejo yima saram dum aljan aljan na men berndam wonkam an woni ural aynam sabu kil ngandu mami faade hande ko dimagu tan kolluda kam ko non ma andu teddungal da seta rondet kono ku juti juti ko fof ko asman yuni yuni ko fof ma met tabdi so Allah alam do jabi inshallah yi baden fer non gum den don ci hen so wona dum kam ama jay wallahi ale do yiri gido yi kam ko wel yam jeede tam benut ande kay dum newi ngudo haru badday tambe no badda artel tan gadal lod Allah reno ref jangone ma ar way dum hajoy bor way badday tambe no badda alhamdulillah jangontu ma sha Allah barikal jam tan bismillah bayna alhamdi bismillah bayni ma bismillah bayni do ngonda tarta mo gaddu no mi nyande no ko bulbe e wadde mi yahmi yetto der e mo en der mo en der kanko defu ni tan wori joni fo der tan e eh
daw daaro min kaldi sen inde demga mi yewu so tawi annene taw ko bawanda min hen bawande batte munin na min munin tulengi mi halan ma yew ko nayi yumma ko ho goggo mako nan joodi no wumi an accaraamo do kalko kala mama nan taaka yo Allah surnam e halu wana bonde kabar hande to gommi do endam dini njori di gala ko sab teene muyni nammi ko biddo gorko buri musde muyna simi addi biyo mi watti hen wona bibbe dido worbe den dum mi anda so tayi min ma nafam to gommi do kam hande mi halam ma gongo wawa wonde sab so woni tampinan kam lorlan kam kadi lorlan fittani bingelam ngi mi wawa dandude hay gor jimmi kay ko wajeede biyam wono dadit wana wattudi hen goddo anani e ko dum jimmi hande a jaram ko non jirda dum ah ko non jirim ko non foti wadi a jaram Allah jara gandumi de ko kumbu jettuno do so gonda do kanyum de ronka en wadde dum e dum ko Allah andi a jaram non Allah jaram ko Allah andi min kam ko baawmi wiide mo wonta tan wonta mi wa wadde kene lorami walla kene leftani a jaram mi salmini galle mi odo biddi jifina yumum rutti joom gogumun dandannodo dum kanyum ni wumi wi ma hefti an biddi madadda ma takkudum horam yiinde mbadande nafara ham non mi watta ken lorani mi watta ken leftani hay so yiddi nani hen mayde kamay gori da mun fo yidi ko diwnul suka mu so na taw ko Allah aram ala wana kitaado hay nawrata ngay so bada maye wana kitaado nawrata ko Allah aram tam tam baldam gas mi maye kon kay wana dudi kitaar mod wadai gallam en yobbu fittana dum kay dum cekki tum wadde ngurnam so mettini hen non ko hayta mi ala ha bawmi do warani yum makko di bismillah kay ara bay yer kay ara han gotten den moji hanen wonde hanen won tolle harun sumu wel fi hanen won tolle di mo wel takki mo do wel takki tarmi jiru ya dum no fifi tuna na ko kaldu dai harun ko kaldu me harun yalti tan yeso mumne bawli ni wi kuru babu galle harun ari do wi mi jetti tuule ngel watta dum en dami te gandanda hoore ma o do biddo ko kitaade o wari yum makko ummi goggo makko minni be mbi haa badda kam hen min kay mi gumo ala waa won ko tuna kaldam mi do walla ko min kaldata tuna ko min tuna sey kumba wallahi ho kanyum wondo ko kitaade hol biido mo non himbe fofu dum kala tene nande ko gonga hande kal kado hul ko hala mimi sukku wona an wondo ko min wondo ko min ayan taw ka natta do wala taw ka kangal est ce que de selian tuna hein min ko min wi mo yo ardo ha do heno o toto o jetto biddo totuma muynadu nde kalda ta e makko namdum so bodo wawi waddi ha far namdum ko dan biida ko sunandi do maya hein e dum ko nden min o buranta am horam cehilagal hay cehilagal gotal buranta am fittanam yawmi ha idan de hoori mum wona anyande bandu yawmi halamma
cuna mina meda yawadim hay saha gor kadi mi anda ko gonda e domum kono dum do ko wadata anani ante alata rewda ne kum te sinno wonano min sinno wonano kum ade cuna a hebata do hande kebda do ala to darnaaki ma e dewgal ma ala ko wadananim ala ko halnanim hande ku do jaltirtam ana mojani ha te dum do wadad dum ana na majji kum kumba defanima kumba joganima kumba wuppanima kumba ko bingel dum ma ha sen yon ko mayi te alandi ko hebido to hebido hande sinno wadan dum yawtu kalami ko dawde mo gummi so cuna ngianon cuna amo selli ham am selli cuna non hande harun ko won ko cuna wadi ma hande bitem cuna betuma betiem hande a wadata hande a wala dum jaw baba galle yidande hormu wona anyande bandu biddo kitaade miwam ko muyninta dum ayan taw ka natado arim kalan mami mbala ko bibami ko to ronki dum jaltina bagage ma jalta gallo mi hay nokkum yahan ko do a wadata mi yaltani gallo dum yaltinta ham gallo ko kitaado dum kan mami muyninta dum kan mami ko kitaado dum kan mami anenta mi muyninta mi jaade hanki yo hande kan mami ko benni ayan mi resani mo kon min yaltanta ham horam o buranta ham hora mine dawdo do mi joodino amma jey biddo ko mbew men ba ko sammu yarnitno mbew joon ko sammu nakki arti kanko non dawdo o andinam ko min jehi min kaali cuuna mbele muynina min biddo jonno jetti mi cuuna cunaen halanam biddu goto gorko jogimi mbido wada dum do mbido rosa mbido defa mbido jindi tan tummin halkarna boni cuna wi ma non aduna ko ni hawni kadi aduna welani ngandumi kumbale wuri de nyamlani mudum kadi ala fo mo nyamlane mojjere do wuri de ko nyamim ko do so yobina dum wonani yaranno kon haruno yam aduna welani kat artir haqille ma munira Allah de wonno sehil webani sehil webani so wonano dum haruno Allah ni andi ma wor ko yobi mo ko wona dum do worway Allah ni andi worway worway ngoyna worway worway ngoyna ko dum biyen mami ko ya muyir Allah wonno innam ade kallu Allah fesan dum wonan ya muyir Allah kadi nangira Allah non da tadar fu ko jaho gillo tuule sum be wuri be selli ngel dancha sabere ha cedel gor won tangi momi nangu ngel e jogo ngel fulmi jogorade mo sabu ko jije mam ko endamam mi ala ko wona kanjel
sabu yumma ko min gondino hanko sabu walla kala tiddugal wadé galle he ha yaayi no yaari ni o hulen haydara halde gidel ma sehil ma bingel yumma oto toppito mo dum e jom suudo oto nangir dum dum haydara munir alla non na jara minen yu kalda yalla wadé nanjam amin yalla wadé nanjam amin amin won kay ko jowar hawda men ko jowar hawda musudam dawr eh kangu ci no hande be ndor faato wata ndiyam hayno min ya no jami ronde o wonno ko bangi to won ko gollanno sed biden di hedim arti kanko e berna mo som halde jom sur mo ko ma min nendir so andi wana no biiru min yari akul mabbe musadde ko non haydar ya fofto te dum wadat wiye ko sababu nam gati haydar falta wona ni won jam tan oto oppir juddi do sababu ndi dum don kala le fofto da ko wer ko a hasi non burma o kay ke buru mi men bi mo non ke yitude a yiran buro yiran buro e mom jeben dum da sodde mbidom do mi jowo eske yadon ko ade yurmini o do jiya dal la jado yehi sak diwnan suka bi mudu esugo mu ngel do ciukule mu man tere ngel anda haydar ko ade yurmini ko ne jabirat dum alla de wonno jomirado kala wadu ko sababu ne mudum yo muñiran mo Allah no nangiran mo Allah o toppito mo ko no bodi la ci laagal ko gonga ci laagal la ci laagal no wodi de jom suudu mudu sa babu no boni sehir mo walla ci laagal ko Lo que chorte cagaje nabe mum no way muste coparo dole lelio takitim nene nene yehi opi mana somai teke